weeti welni jamaare hande bo mi yiɗi mi wolwa ko ɗo sala nder lesdi Tunisie. Yi kadi ko salino ɗo nyalaɗe walla asaweje calinoɗe ɗo arduɗo himɓe lesdi Tunisie ko walla président lesdi Tunisie wi oɗo hulu o yiɗa leñol gongol wara jooɗa nder lesdi mako, surtout ma leñol ɓalewol, leñol himɓe ɓale'en warata waroɓe nder lesdi Tunisie ɗo. Wi oɗo hula tata yo ɓe sanja démographie walla ɓe sanja leƴƴi gonɗi nder lesdi Tunisie. To wi'ugo mako ni may ɗo ummini fitina, waɗoy ɓiɓɓe lesdi mako ummoy kadi ɓeɗo toña, ɓeɗo ataka, ɓeɗo toña himɓeji africaine en walla ɓale'en wonɓe nder lesdi Tunisie. To on yi enen bo ɓale'en bo en wala hawrinde, komoye fu ɗo waɗa koni yeeso muɗum noon en wallotirta. Wato enen foti en toñe ha nder lesdi duniyaru fu, en foti en toñe. On yi daga ko artino, ko waɗi miɗo wiya ni bo daga ko artino ɗo ɓawo yanuki laamu himɓe Libye, on yino Libye en fu ɗon no nangino immigrant walla ɓale en wonɓe nder lesdi maɓɓe, ɓe lesdi Africa nanginoɓe, moftiɓe nder suudi, nder prison ji, yangitoyɓe kadi. Ɗum wartino yo ɗum criminalité ɗum jargina ɓe maɓɓitoyno ɓawo yanuki lesdi no ɓe wiyata ɗo laamu maɓɓe. ɓale en ɓe nangama ha nder lesdi Libigo, kamɓe go ɓe wartiriɓe bana ɗum dabbaji noon, ɗum sodete ɗum sippititte. Donc ɓe wartino yo ɓalejo, kala ɓalejo fu ɓe wi'ono yo kala ɓalejo mo marɗo himɓe muɗum fu yo imma ƴona himɓe muɗum ha nder lesdi muɗum. To a goɗɗo Nigéria ƴona Nigéria himɓe derdiraɓe maɗa mofta ceede guttuɗe a hokka ɓe nanguɓe maɗa heɓa ɓe yoofe. Sina non bo kadi ɓe sippete tan, ɓe sippete ha Libyen jo goɗɗo sodama bana maccuɗo, a yaha kadi aɗo huyna mo kuuɗeji saare ko walla aɗo rema. To ɗo may waɗama nder Afrique ɗo, himɓe ɗo no ɓe wiyata ɗo enen africaine en ɓale'en en wala wolugo. To himɓe je wangini ɗum ɗo, himɓe je documentaire waɗi documentaire dow haala majum ɗo, ɗum ranen on, ɗum Amérique on waɗi CNN, ɗum kamɓe on waɗi documentaire dow majum. Nde waɗugo nde ɓe holli ɗum koɗo sala ha tun may bo yo, ko ngam ɓe hollugo maɓɓe koɗo sala ha nder Afrique may ɗo, waɗay yo himɓeji meɗen ɓale'en meɗen waɗay ɓe hawra jungo ɓe yaha ɓe tiita Libye, ɓe haɗa Libye ko ɗo Libye ɗo waɗa, ɓe ɗoyli haala majum. To ɓawo ton seɗɗa noon bo ha nder lesdi Maroc fu may ɗo faɓɓay ɗo kadi ɓuray lebbi 10 salinoɗo ji ɗo, walla ko lebbi 6 ma kadi, lebbi 6 ko artino ɗo ha nder lesdi Maroc. Kamɓe may bo ni may ɓe nangoyno ɓale'en. To ɓale'en noy ɓe yahata ɗo, ɓe wiyata immigrant ɓale'en ɗo, maɓɓoɓe nangoɓe, ɓe maɓɓoyɓe, ɓe ɗuɗɗum nder maɓɓe maynama. To ɗo may fu arduɓe meɗen, ɓe wiyata ɗo gouvernement meɗen africaine may ɗo wolwata. To on yiyo ko waɗi yo kujeji ɗo e Libye, ha Algerie fu waɗama, himɓeji ɗon barama, himɓeji derke'en ɓale'en may ɗon barama. Nder faɓɓay ɗo fu en ɗo andi yo derkejo camerounejo feere ni barama, ɓe mbari ɗum ha Algerie may, amma wala wolde. To ngam andugo leƴƴi duniyaru may ɗo, ko walla arabe en ko walla leƴƴiji duniyaru, andugo yo enen africaine en wala kawral hakkude meɗen, kanjum kadi waɗi yo irin bonondaji baniɗo ɗum ɗo tabiti nder lesɗeji duniyaru. Ngam yo ɓe yi'an yo yiwgo Libyen en yo Maroc nangino himɓe muɗum, himɓe africaine en ɗuɗɓe mbaroyno ɗum, wala ko waɗi sam. Africaine en ɓerni tan ɓawo ton wurti haala may. Kanjum waɗi ɓe ɗo waɗa ko ɓeɗo gaɗa jotta, ɓeɗo faɗɗa, ɓeɗo pusa suudiji africaine en, ɓeɗo faɗɗa ɓe ɓiɓɓe rewɓe soppa ɓe addaje, ngam ɓe laarino yo gouvernement maɓɓe laari africaine en wala hawrinde hakkude maɓɓe. Ko waɗi on ɓeɗo waɗa ni, ko waɗi on yo himɓeji bana himɓeji leƴƴi gonɗi ha nder lesɗe Afrique du Nord walla North Africa, bana Tunisie, Maroc, Algérie, Égypte, Mauritanie, Libye en ɗo, ko waɗi ɓeɗo waɗa ko ɓeɗo gaɗa ɗo bo yo, ngam kamɓe nder
hoore maɓɓe ɓe ɗo yiya yo kala goɗɗo ɓaleejo fuu yo ɗum maccuɗo on famana goɗɗo ɓaleejo fuu kamɓe ɓe ɗo yiya yo ɗum maccuɗo on nda vidéo el ngel ɗo angel hollata mon komi nufi komi wiyata ɗo ɗum yeru on komi wiyata ɗo ha nder vidéo el may ɗo on yi oɗo may neɗɗo ɗo nde ɓe ƴamimo yo ko waɗi on ɓe ƴamimo on ko waɗi on oɗo o wañi ɓale en o wi o yo ɓe ƴamimo ko waɗi o wañi ɓale en o wi o ngam yo culture ɓale en walla aɗeji ɓale en yadata ko ɓe aɗeji maɓɓe nde ɓe debbo nde journaliste jo go walla ƴamowo go ƴamimo a wondi a meeɗi wondugo be africain en ɓale en na ha a wiya ni o wi kay ɓeɗo ɗo kadi a ƴamami ɓeɗo ɗo faɓɓay ɗo duuɓi 50 calinoɗi ɗo ɓeɗo ɗo ɗum mamiraɓe am ɗum ɗo sooda ɓe lora sippita to ngam majum may ɗo to ɗo may ɗo vidéo el ɗo ngel hollata mon yo ha toye noye darde africain en to on ɗo laara ko bana série ji maɓɓe ko walla filme ji maɓɓe ha télévision on laaran yo ha toye darde africain en ngam yo on tawa nder filme ji may ɗo fuu yo irin himɓeji daroɓe ha dammugal maɓɓitina ɓe dammugal to jagorɗo ɗo wara maɓɓitina ɓe dammugal ɗo pat ɗum africain en to ngam himɓeji lotoɓe no ɓe wiyata ɗo lotoɓe limse walla lotoɓe waɗoɓe kuuɗeji nder saare kuuɗeji domestique ko kuuɗeji salteji ɗo pat ɗum africain ngam kamɓe araɓe ɗo jogiti kamɓe ɓeɗo yiya kamɓe darde africain jo ɗum banni on africain jo fuu ɗum maccuɗo on to ha toyi ɓe jotta africain jo fuɗɗi heɓugo no ɓe wiyata ɓalejo fuɗɗi heɓugo daraja ɗum ngam wonuki ɓale en gonɓe nder lesɗe nasara en ɗo kamɓe on ɗo ɓamta daraja ɓale en nder lesɗe arabe no a yi minen yaaki ɓe jeyahino wakkere égypte wakkere anneji kitaleji no wiyata ɗo 2001 ɗo yaaki may ɗo na ɓalejo kam wala ha dari fuu amma on yi ɓawoɗo ɗon ɗo kadi irin bana nde sanjugo maɓɓutuki duniyaru en tawki bana ha nder lesdi amérique wanguki ɓale en may ɗo ɓe ɗon nder kujeji bana télévision musique ɗo may ɗo on sanji no ɓe yiyata no arabe en jiirta ɓalejo to on yi bo yo nder tariha bo en ɗo andi yo arabe en kamɓe ɓe arti fuɗɗugo macciɗineku no ɓe wiyata ɗo no kamɓe ɓe fuɗɗi haala macciɗinaku sodugo africain en ɗo kamɓe on fuɗɗi yeeso arabe en yeeso européen en on yi nokkuje ɓe wiyata transatlantique ɓe ɗo slavery ɗo no ɓe wiyata ɗo daga yeeso portugais en fuɗɗa warugo afrique ɓe gara ɓe wiya ɓeɗo sooda africain ɓalejo ɓe sippita ɗo arabe en ɗon no waɗa kuujeji may banni on yi arabe en ndoyi misal may kam to laari bana zanzibar ɗo on yiyata toon ɗo on tawan yo ɗum batte macciɗine ko arabe en macciɗine ko batte ko arabe en waɗi no salteji arabe en timmay ha totton kadi komi yiɗi mi wiya kam to en hakkila on yi duniyaru may ɗo tammi hawrugo jotta en ɗo laara yo jotta en miɗo mandi yaaki miɗon no ha nder afrique ɗo en ɗo yiya ɗuɗɗum himɓeji no ɓe wiyata ɗo tuarek en arabe en may ɓe ɗo wara ha nder lesɗeji afrique ɗo jotta to a yehi ha nigéria ha nder cameroun tutu a tawa ɓe ɗo ngara totton may ɗo bo enen bo africain en ɓale en bo ɗo jaɓɓa ɓe o hokka ɓe ko ɓe yiɗi fuu bana nda hande no himɓeji libanais en ɗo heewi ɓe ngara ɓe ɗo bana ha cameroun kam ɓe andirama ɓe warugo soppugo leɗɗe ha nder lesɗeji cameroun to enen en ɗo maɓɓitina ɓe nokkure enen en ɗo maɓɓitina ɓe en jaɓɓa ɓe nder ci'e meɗen enen kamɓe bo yo ha maɓɓe ha nder lesɗe maɓɓe ɓe ɗo yangita en komi yiɗi wiigo kam to en hakkilay fodde ko en wurta nder masiboji ɗi on woni ɗo faɓɓan ɓiɓɓe meɗen pat warta ɗo tokkin nda jotta mamiraɓe men jogɓe dinaji ɓe jangiroɓe qur'ana bana no mamiraɓe meɗen waddi kam naɓe pat ɓe timma nayi en meɗen te jangirta alhamdulillah rabbil alamin ni wala ɓe ɗemgal arab ɗo ɓe pat na ɓe tammi mayogo na ɓe pat jotta hande ɓe ɗon nder ɗum ɓeɗo engta on to ɓe engti ɗo afrique kam yeeso ɗo bana ha wakkere surtout ma ha wakkere nokkuje fulɓe be hausa en woni fuu ɗo tammi wartugo bana arabre e to arabe en may bo ɓe nastan toon hakkillay kanjum on yimɓe ɗo e ko ngam yo duniyaru may pat ɗo hawra ɗo to himɓeji afrique du nord ɗo ɓe tammi nastugo nder lesɗeji afrique en ɗo ɓe nastan nder lesɗeji moɗon ɗo bana jotta libanais en wari jafti no ɓe wiyata ɗo alimentation ji mawɗi pat nder côte d'ivoire ha nder abidjan ɗo a tawa ɗum libanais on ɗo jogi ko walla ha congo
to arabe ma pat jotta ɓe fuɗɗa nastugo yiya ɓoymano kam arabe hulanno ɓe ɗon no hula bana égyptien en ɓe tunisien en ɓe ɗon no hula yahugo afrique ɓe yiya yo ɗum yangada noon ɓe yiya wala africain de jotta ɓe faami ɓe heɓan ceede hata toon do jotta ɓe garat ha nder leddi moɗon bana hande min ɗon no wolda ɓe gara ha nder leddi moɗon ɓe yangita mon no min ɗon no wolda mi yahaki min ɗon no ha Cameroun woodi goɗɗo feere libanejo feere ɗo soppowo leɗɗe ha wakkere ha hunde ɗo ha bertois kanko ma ɓe wiyanno mo dabbaji kanko may ɗo yo ha nder oɗon o libanejo on o waranno yo dotti en mawɓe o faɗɗata ɓale'en ɗo o faɗɗa ɗum o soppa ɗum maraji no noon gam ɓeɗo huwa mako yi hande to aɗon nder lesdi arabe kam ha nder lesdi arabe to ana ɓalejo on a yaha faɗɗi a maari arabe kam itanmi duniyaru ɓe timmi duniyaru timman dow hoore maɗa ay na yimɓeji pat na ɗo kam to a waɗi sa'a on ɗo kam to ɓe mbarima to ɓe jokkitite ala ɓe mbare funa ɓe mbarete to arabe ma ɓe tammi garugo ɓe warugo ha nder lesɗe moɗon to ɓe wari nder lesɗe moɗon ɓe tammi warugo nder lesɗe moɗon ɓe wartita mon maccuɓe gam yo onon no e nder gandi moɗon ɓo timmi ko ɓe yiɗi pat on waɗin ɗo gandi moɗon on wi on yiɗon tokkitina ɓe to ɓe arabe no wari ɓe ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe ɓe gara kala jamɓe marɓe ceede nder moɗon fu yo ɓe wudinan ɓiɓɓe rewɓe africain en ɓaleere ɓe tammi wartugo ɓe pat ɓe ɗo ɓanga tan ɓiɓɓe rewɓe arabe en go gam on andi africain suno to laari debbo danejo ni bana meeɗa yi'ugo debbo danejo to ya ɗo may to tammi warugo kadi ɗo kitaleji ko tammi warugo ɗo kadi ɗum tammi yarugo bone non hande to laari exemple may bo ha to en laarata ɗo laare fijoɓe joueur en ha nder équipe nationale français no ɓe africain en ɓe origine muɗum africain en ɓe pat maɓɓe ɗo ɓeɗo ɓangi marocain en 99% walla 90% kadi pat ɗo ɓangi marocain en a laara bana irim toye ɓinguel fijata ɓikkon fijata bana irim Ousmane Dembélé ɗo pat ɗo ranel ɓe ɓangata donc ɗume on bo no andi bo yo hunde ɗo leñol toye e bo leñol gotol on ha nder duniya ɗo on ɗo waɗa bani ɗo on yi heɓugo ceede ɗo leƴƴi duniyaru fu no ɗo waɗa ɗo bana yahuda en to ɓeɗo waɗa ɗo ɓe yiɗi yo ceede jooɗa jawdi maɓɓe jooɗa nder leñol maɓɓe donc kanjum on waɗi yo to ɓeɗo mari to goɗɗo jammu ceede yahudaju so o ɓanga yahudaju gam yo heɓa to o maayi ɗon yimɓe yahuda en on lorta jawdi mako ɗo tara nder yahuda nder leñol yahuda on arabe en bo ɗo gaɗa banni amma yimɓe leñol gotol on tan warti kañum ɗo yiɗa hoore mum to wari surtout ma to heeɓi yetti ha nokkuje rane en woni to a tawa ɗo footballeur jo mawɗo to fuɗɗi joggugo ceede ni o doggo ya heɓa tan o heɓan arabe jo surtout ma julɓe ɗo na on yi footballeur en julɓe yimɓe origine muɗum Sénégal origine muɗum Mali origine muɗum Guinée origine ɓeɗo ɓe julɓe gam kamɓe kam ɓeɗo yiya o julde hokkiɓe tan alors que ɓe a tawa bo ɓe anda ɗume woni dina islam ma a tawa ɓe pat ɓe doggi tan ɓeɗo ɓangata ɓeɗo ɓangira ɓeɗo ɓanga rewɓe arabe en dernièrement ɗo ma mi laari ha yeeso ko salino mi laari jotta marocain en may ɗo ɓe gaɗoy no ɓe wiyata ɗo ɓe gaɗoy ɓeɗo waɗa pression ɓe waɗi hunde ɗo organisation feere ha Maroc ha nder lesdi arabe ma ɗo waɗa pression ha gouvernement maɓɓe heɓa yo haɗita africain en gam kamɓe fu worɓe maɓɓe ɗo yiya yo ɓe haɗa africain en worɓe yiɗɓe ɓanguki rewɓe ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe donc kamɓe ma ɓe laari hunde may ɓuuri sembe gam ha France ha Belgique ha toye ɗo kam pat ɓale en je wiyata ɗo silma ma heɓa yo ɓanga rewɓe arabe ha ɗo ni on en yetti donc enen kam en tammi halkugo wala hunde may fu tammi yahugo gam Afrique ɗo jotta kam ɓe arabe en tammi nastugo to toon rane en tammi nastugo to toon ɓe jafta mon ɓe wartina mon ha nder leddi Afrique may bo maccuɗo onon fu on maccuɓe waɗano dabbaji libanais waɗanno chauffeur en mako ɓale en ha nder hunde ɗo nokkude kuuɗe mako kuugal mako o faɗɗano dotti en maraji ni ɗo banni ɓe tammi waɗugo mon onon bo ha onon wonɓe ha nder kuje ɗo onon wonɓe nder africain en tokkuɓe dinaji maɓɓe tokkuɓe aaɗeji maɓɓe koɗo sala nder Tunisie ko salino nder Maroc ko salino ha nder Algerie ko salino ha wakkere Libye ɗo may fuu ɗo yo ɗum soyde faaluki meɗen gam anduki yimɓe ɓen ɓe lesdi arabe en ɓe anduki yo famuki maɓɓe yo enen en ngala hawrude hakkude meɗen gam ɓe yi'uki maɓɓe yo koɓe waɗi en fu enen en wolwata en ɓerna tan yandere gotel e ɓawa so en lora en wurtina kanjum on waɗi ɓeɗo gaɗa banni to yo wakkati mi yetti mon ɓe nanugo message
walla ɗe hunde ɗo vidéo lam ngel may ɗo sey en gata hakkilo be koɗo sala ɗo, sey en finditina bo mawɓe meɗen yimɓeji lesdi gouvernement meɗen en finditina ɓe en andita yo koɗo sala ɗo to en wata hakkilo ade toon ɗo hunde may wonnan en tammi halkugo. Peace.